yoɓi jooɗo gallam walla yoɓi jogo ya fuut hay saɗa jaggue kam tawba an goto mbasa lorlorde heɗama jal ko ɗum woni gorako jiɓi ko ɗum woni guerrier kono yeeye mi dañi probléme ar lakkoɗa ɗo awa rakkaɗ ɗo ɗo a wawa wonde ɗo anani saabu sa woni ɗo wiyete hande o ko he ko mbinoma gondi ko mbaɗɗa ko neni ala wona ɗum arde ɗo hedde kam fotani wonde jiɓi fotani wonde jiɓi hakkude men teelagal men gila tan mbaɗaɗa recherche gila tan hanti police ɓe yiiloma laamu ɗo yiiloma hakkude men ndeen tawi kapat wo eyi jiɓi hande soɓe tawi oɗon mbiyata ko complice di mbiyata ko mbinoma gondi neɗɗo noon jogoto hakkille gila haalma koyɗe ma ɗe ɗiɗi ɗe natirɗa ɗo ɗe taƴɗe coupe ɓe taƴɗe oto ɗi gartu ɗo anani mi maslata ɗum ni jiɓi aɗa dañ probléme min guranmi ko yoni anani guranmi ko yoni arde wiya adama ko do fa fouta boon fa fouta walla paya mali walla paya kasa mas cuuɗoyɗa toon kono ya ar gara ɗo we ha police tawami ɗo jaggor ama dial bone mo gonmi o tan yoni bin arda bim teddugal ma de hande woni toynal guidagal fate lewru kor gandimi noon ko horoyde galle kawam to inchallahu lamɗo jaaɓi mi horoya toon saabu aɗa andi wonde ɗo tan a ñamata a yarata kadi ñalla hoto guila subaga hira nogga ko ñamɗa ɗum min mi nattiwawɗe ɗum aɗa allah walli kam kawam nanɗo suudu nanɗon joom suuɗam nanɗo mi yahami hooroya toon inchallahu taala kadi wayri wurde ko weli bin wayri wurde ko weli ya kadi mi rutto e gurdama mi ñaama gertoɗe kadi mi wuuro gurdam belɗam wadde ɗum waɗi gila subaka aɗa rendini comɗi gonnode e batan fo a yaltini ha aɗa fawa aɗa fawta aɗa sowa aɗa nanda eyi ko ɗum wonma yaltinde comɗi ɗi eyi yaho kay nawra ko jeɗɗi tan ande suudu ma ande sal ma ande foof ma kono com tam ɗi kam ko min je joni min noon an ibbin jagga e allah hane gartumi foof so tawi allah newnimi juule e dow jaam kala ne nene julde korko juula inchallahu ta yontere fofni he ndemana so allahu lamɗo jaɓi lewru hundu tan jodɗa toon koora ɗum min goppa kam ɗo hen ko noon jiruɗa ɗum binde mi wondema ɗo yontere ala yam haadumi ala ma han hattaɗa wuuri to guurnoɗa ɗo nde ruttu guura ɗo walla wona min woni wona min waɗir noon longel wona ko noon jirɗa jaam yeesoma jaam caggal ma inchallah jaam ko allah jogui eyi neɗɗo yiɗi koko moƴƴi eyi guurdam belɗam ɗum jam yiɗi kono hebde ɗo henne leydu mano muusa ñamata yarata ɗum gaɗɗam guurdam gasi poti pousse nan ɗo so longel natti tan poti pousse nan ɗo allah jarama jarama kalima allah gallo kawam liggima noon waɗi karoje mum harani tab allah allah du kam yo tottam duuɗo tan taw somi yalti ɗo tan kara tan waɗa lantare noon nder poti pousse tan min gona hena ɗum
bayi de ko da o hey tudu go ni tak nay joy ma won na ay kay mum dan ka sa ta du ta war do na pap tan de do da nek git gerto da man se salam alka ma da se jam tan ka ar kal jam bol ka e ka en bayi ndiri de bayi ndiri se da tan pe ma ma jam tan ka war aba ar kal e ka ayi de on do ka do no kor ka kaade hmm tan mo de kor ka sal de ni amul ha amul ana de nyak fay e amul lew lew na be do duma telephone bi waaw bu waaw na hel lew to ngandi bu fomi yehi mi nana ni amul mitina ni amul mi portable ngal wadi problem e bal fam presque portable mo tan kadi be jogi no tan tadere der galato anani dum tan wonno problem am kon wona haydar ka anani gal wacci da do pot pousse tan mebe ton jodo tan aba ala sa ngara mi pot pousse pot pousse de mi nawti wuro pot pousse mo biya taw dum sunuma mi nayi mo futa ka o ga do takay mi wadi fere ha ngam mo futa idam ka o sa nawti dum sunam futa gam ma ka an mi mi ma ya law dum sunam futa ha kadi an kaw hando o yimbe tonni do hande gouvernement bi ko rester c'est vous auto yata foota auto imota foota ara daka yetta jom souda mana viol de loi gouvernement lamu ma bada dum viol yetta jom souda be do da fu hor fawda dum ka ha awol viol de loi la di la di awol viol de loi ka amul ko lawol gotol gandi mi bandi mi wadi viol lawol ko mi fota ni jettu jom souda ma e to wuro go tonni e be da nawo foota gasi ko do gongol lawol ko ko lawol dañ mi hen parce que min ko mi jigma adama mi wata ma hay da mi wala ko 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 mi wata ko da lan tin na da hada est ce que de foot na do bi jom souda ko foota wa ina ki ka da powda do ko foota powda do tudi na ni no bayri de na tudi na ni no bayri de ha yetta jom souda na fa accu mo do so bayri min ke bay sun wo tudu wala ani jom sunu ma wa wonde do wa wonde do parce que tudi na na faali ok faali do boy sukabe gonno université e perdo paré dé kambe fo abena galo ko dum wadi nodduma ham ham tam bi ni hebani ma nodu mo fu do non min ma do non arde bu mo do korka ka min ma ko dum do korka ha dum do korka inshallah mi fu do je do badan mo anani joni min ma do fiara min kam min horam mi yaw do sudu kam mi wala do ha korka gas am do awawa do wonde ha korka ka gas parce que mi wa wonde do ka ay do mi fewna do hay do mbe def mi feew na ko te ciudi goddi ko ko faa jewda an amu yow to waawu daa wonde mi waawu wonde day gal ma yaka a waawu wonde no hay da hay na la e jona min badal